ɗo, welaani ɗum ɗo. Kañum Cheikh Oumar Bari en, si ɓe gayni juulude, ɓe seeno place maɓɓe no ɗo, takko Alhaji Tijjaan ɗo. Yeeso ka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, mo tawata ko e koddoriyeeji mum, e moƴƴereeji mum, e neemaaji muɗum, eɓɓoreeji ɗin timmata. En yettii mo, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O moƴƴori en neemaaji heewɗi. Torike Allah yo Allah arsuku en waawugol yettugol neemaaji makko ɗin, huutora ɗi ka o yiɗi, o yarli ɗon kadi. En tori Allah ko tumbondirɗen ɗo ko fii mun ɗe dewle ɗo, yo Allahu newnu ɗe timma, waɗa barki e majje, waɗa ɗe ɓuttinirɗe ɓernde. Haray no gelorɗen non e dimanche je ɗen, haray haajuuji ɗin no ɗuuɗi. E woɓɓe iwi e haajuuji goo, ari ɗo no fokkitani kadi haajuuji goo. Haray tan on ɗuuɗa. Ko ɗum waɗi en alaa jogaade ɗo yimɓe ɓen ko juuti, e fii yo en waɗu ko aranɗen ɗo ko fii muɗum. Ko wona e waɗeede ñande wo, kono problèmeji no woodi kadi ñande wo. Fayda dewle ɗen ka waɗugol ɗe, hiɗen hawrondiri ɗon e sawaaba. Ko ka wondige wondugol e sonnaaɓe ɓen, ko ton ellaaji ɗin woni e wonde moƴƴi. Ka suɓagol, enen ko tawɗen mawɓe ɓen, ɓe suɓoto. E wi awdi ko ko suɓetee. Sonnaajo, si a jombay, suɓu. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no tindini en ɗum, o maaki sonnaajo, si ndaaraama yimɓe ɓen, ko ɓe jombirta ko gootel e piiji nayi. Tunkahul mar'atu li jamaliha, wa li hasabiha, wa li maliha, wa li diniha. Fadfar bi dhati din taribat yadaka. Ɗiɗo no waɗa haa sonnaajo jombe si tawi himo jogii ŋari. Woɓɓe ko ɗum ɗaɓɓata. Ma himo jogii jawdi, ma mawɓe makko no jogii jawdi. Woɓɓe kadi ko ɗum faala. Ma himo jogii dambe. Woɓɓe ko ɗum ɗaɓɓata, dambe e teddungal. Ma si mo jogii diina, Laamɗo maaki yo on tigi ɗaɓɓu jon diina kan. Ko non kadi si a okkitiray, eto haa heɓa jon diina okka geɗal ma on. Si o yiɗii mo, o wonda e muɗum, o teddina. Si welaali mo, o artira hara o tampinaali. Haray ko wattangol fondo e dewle ɗen, ellaaji bus no woodi nder ton ka huuwondire. Tentini ka sonnaaɓe. Ko waɗi si no tentiri ka sonnaaɓe, no anndaa kamɓe kadi no woodi e maɓɓe jogiiɓe jikkuuji bonɗi buy. Kono enen duhiiɓe ɓen ko wonɗen e ƴettude sonnaaɓe buy, ƴetta ɗiɗo, tato, nayo. Tawa nunɗal alaa hakkunde e maɓɓe, on tigi nunɗata hakkunde maɓɓe, ɗum ɗo no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Wattanen fondo dey, sariya no newni ya ƴettugoy haa nayo. Kono non ko sharti ko so tawi a nunɗay hakkunde maɓɓe, a jonnitay mo bee haqqe muɗum, haray ɗum ellaaji no woodi e muɗum moƴƴi. Ko yen ɓeyda hulgol Allah tentiningol sengo ɗon. Anndon ɗo ɗi haqqeeji. Haqqeeji wonɗi hakkunde men ɗin, ɗi no jeyaa e ko tongoyta goɗɗo yawmal qiyaama, falla mo hara o yahaali ka aljanna taho. Hay si o hewtoyay ton kono o reway nokku goo. Haqqeeji Allah ɗin, kanko ko ɗin ɗuuɗi wo, ñande tuubuɗaa, laɓɓinɗaa, toriɗaa Allah yo Allah yaafo mo, an, a fillitaaki ɗi wo, haray kanko o yaafike few. Kono ko ko woni hakkunde meɗen, ko jogondire, ha, mi accii ka Allah. On waɗi lan ɗum, mi accidi on e Allah, mi accii ka Allah, mi muññanaaki on haa pooma, muññana Allah ñaaway hakkunde men. Ɗum no foti ɗum hulɓina yimɓe ɓen, kono tori Allah yo Allah hawrinin e sawaba. Haray en alaa e juutinde e nokkuure nden, yaaja haa jama on no ɗuuɗi, haajuuji ɗin no firti paali nokkeeli buy. Jooni si tawi haray toreteeɓe e torotooɓe nokkeeli ɗin non haray ɓe ari, Ɗen waawi wattude micro on e sookeeje maɓɓe, ɓe feƴƴinan ɗum taw. Si no woodi ko aggoyte, aggoye ɗon haray. On jazakumullah khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray toujours ɓe maaki haajuuji ɗin no firti faandu ma paali. Jooni en jaɓiranay ɓe non. Nde wonnoo tan on no hawji, ko woni tun hari noppi ɗin no weltaade. Kono jooni ka wallitagol ɓe, en jaɓiranay ɓe non. Hella ka musidal Maali Yemberen, haray ɗon ko ɓiɗɗo Oustaz Ahmad Saydou Ba wona ƴetteede. Imo wiyee Kadijatu Ba. Baaba en makko tigi alaa ɗo. Ɓe seeni ɓeyduru ganndal. Kono haray menen meɗen ɗo. Hella ka mawɓe amen ɓen ɗo, ko mi fuɗɗorta, ko seeɗaaɓe tun mi kontata, ko baaba en Alaji Faaja. Ɓen ɗon buy no anndi ɓe ɗo. Awa, si iwii e maɓɓe, haray Alaji Balde Suleymaan, hiɓe gaa? Awa. Awa, hella bappa Oustaz Ahmad Saydou no maake Ceerno Abdul Qaadiri, wonnooɓe Koolooma ɗo. Ono hiɓe gaa? Awa. Ko wano noon kadi Mouhamadou Khalifa Ba, ɓe gaa. Awa, Maître Ablaye, ɓe inna Ablaye Bowel, Ablaye Ba. Awa, e Alaji Ahmad Julde Ba. Awa, honno e Kaaw Alimu, Ceerno Mouhamadou Alimu Diallo. Ɓe gaa ɓoyi. Awa, jaaja amen, neene gooto on no nder gaa ka sonnaaɓe, mi yondinora on ɗon, no wiyee Maymuna Ba, kanko e Usaama Saydu ɓe hawtu, neene e baaba, aray min ka neene men kafi. Min ko Ibrahima Sow, mi wonɗo yewtude on. Haray hella ka menen famille on, Cheikh Hamid no ɗo, e Alaji Sulaymana en, e woɓɓe goo kadi, kono jooni haray hella ka famille Maali on men yondinora ɓee ɗo. Haray ko haldanoo kon fii ka dewgal no laati hella ka amen, haray jooni musidal an, maa musidal amen ɓe Pita ɓen, bisimilla, ko tooli, mi watta micro on e sooke maɓɓe, hiɓe takko an ɗo, seeninooɓe ƴamugol ɓen ka an, e mi jonna ɓe micro on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, neene gootooɓe, haray kono ɓe maakiri ɗo ni. E no karamoko meɗen e maakiri ni kadi fewndori. Haray fii tami tongin haala kan, haray mi waɗna en ɗo présentation seeɗaajo. Fii musidal meɗen, e jooɗodaaɓe ɗo e ɓe Pita fow muɗum. Haray ko adii kon, ɓaawo holliteede fii karamokooɓe meɗen ɓen, miɗo hollita en ɗo ɗe Alaji Ibrahima Ningelande, ɓee ɗo kadi ko musiɓɓe meɗen jooɗodal Konaakiri ɗo. Si ɗon feƴƴi, no ɗowti en ɗo ɗe Alaji Lii. Ɓee ɗo kadi ko jooɗodal meɗen Konaakiri ɗo. E Alaji Atiigu, ɓen ɗon kadi ko jooɗodal men Konaakiri ɗo. E ko imaamuɓe Solo Primo, aray ko Alaji Abdullahi Sow, ɓen ɗon kadi ko karamokooɓe meɗen, ɓe wonduɗen Konaakiri Solo Primo ɗo. Si ɗon feƴƴi, baaben suka on kadi, Allah newnanno en seenagol maɓɓe, aray ɓe telen ka sera ɗo, kamɓe aray ɓe waawi ɓaŋaade, jama o waawa tinude ɓe. Ko ɓee ɗo maakete Alaji Bubakar, ko ɓe jawɓe Timbi Madina e Pita on. Haray ko kotiraaɓe amen mawɓe ɓen actuellement. Bon, si ɗon feƴƴi, haray meɗen mari gaa kadi musiɓɓe meɗen kawte ton, e ɓe Timbi Madina Pita, wano Alhajji mo Ñaali e nder Timbi Madina on, sous-préfecture Timbi Madina on. E ɓaawo maɓɓe ɗon kadi no ɗon ɗe Alhaji Ahmadu, jooɗiiɓe Madina centre ɗo. Ɓen ɗon kadi ko jokkanɓe en ka senngo commerce, jooɗodaaɓe meɗen, hooreeɓe musida amen nden. Sabu tawno meɗen jogii jamaa ton kadi e nder musidal ngal, tawi kamɓe ɗon imminaa délégation. Haray ko teddungal meɗen. Si ɗon feƴƴi, haray ɗen watta micro on e juuɗe mawɓe men ɓe men seenodi ɗo, ɓe hollitana en programme on haa e no jamaa on fewndorino. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Haray ko wano ɓe maakiri ni jooni non, e haaju fof no wawi wa joom mum. Ɓay mawɓe amen, ɓe men seenodi ɓen, fayda ko ɗum woni feccere sappaɓere fof présentaka, ko honɗum waɗi goo goo on, e tan ɗuuɗa. Haray mawɓe ɓe men seenodi fop ka taalibaaɓe cenɗe ɗen fof, haray ko teddungal maɓɓe en fewndike ɗo. Ɗo noon jooni ko ko wiinoɗen naane kon yo Alhaji Ly e Alhaji Salman. En fof jooni en woni bolonda gooto. Na Pita tun, na Timbi Madina tun. Ko fii oɗo haaju seenani ɗen. Jooni ɗen organisude fii no torore. Si tawii ɗum ɗon feƴƴi, ko lutti kon, alhamdulillah rabbil alamina, taalibaaɓe men ɓen, ko ɓe maakani wo e reway ɗon. Haray, naam. Awa, haray mawɓe men ɓen, Sayku Umar Bari, e karamoko amen en ɗon, haray men watti programme uji ɗi won e juuɗe Alhaji Sow, yo ɓe feƴƴinan men no gasirta feƴƴude noon e Alhaji Atigu Bari, imamuɓe en soli pirmoɓe men seenodi ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الأمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Haray ko weltanagol taw jamaa on fof, seena e maɓɓe on e tongagol ɓe fii ngal ɗo dewgal. Haray ko ati kon mi anndina fii suka on, suka on no inne Ahmadu Ba, alhamdu wa shukru lillah, suka wakkilaniiɗo jamaaji ɗin moƴƴa moƴƴa. Imo joganii en fewndo ɗo ni duɗe ɗiɗi, duɗal fii sukaaɓe ɓen e duɗal fii sonnaaɓe ɓen. Ɗum ɗon fof aray ko teddungal jamaa on. Oɗo suka, ko e juuɗe meɗen enen nde ɓeynguure ɗo, o wakkili, o duɗi, o wakkili kadi duɗingol sukaaɓe tosooɓe ɓen e juuɗe makko. Himo mari sukaaɓe buy timminɓe Qur'an, mo mari tato hettuɓe ijaza, himo mari njeeɗiɗo wonɓe e ɗaɓɓude ijaza on kadi ɗe balɗe ɗo, inchallah. Himo mari timminɓe, si mi faytaali, ɓe njeetato marɓe 15 ans haa ley. Aray, himo wakkilani jama on moƴƴa e ngon ɗon senngo, baaba en makko, ɓe maaki haray ko teddungal jama on fow, karamokooɓe ɓen, foti ko mawɓe ɓen, foti ko tosoyɓe ɓen, gollideteeɓe, foti ko wonaaɓe e gollaneede ɓen, e musidal, sonnaaɓe ɓe ɓe seeni toragol ɓen, ko ɓe watti haaju on fow e juuɗe maɓɓe, ko ngal ɗo musidal wonngal Konaakiri ɗo walli ɓe ne'ugol suka maɓɓe on. Ɓe maaki ko teddungal meɗen. Haray mi watta micro on e juuɗe Oustaz Cheikh Omar Bari, si woodi ko ɓe tokki ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En waɗay huunde wootere ɗo waɗa. Kono. Jooni, seeɗa, ari no woodi ko mi soondaa fii ka maali on, kono jooni haa ɓe ɗo gayni. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray kono ɓe maakiri noon, haray ɓay ko piiji ɗiɗi wona hawtindireede. Haray musidal ngal fof salminaama, wondude e makko baɓɓen ka juulirde ɗo, e imaamu ɓen, e cheikh ɓe seeniiɓe tawegol ɗum ɗo. Haray ɓeeɗo Alhaji Mahmoud, ko ɓeeɗo woni en okkude geɗal maɓɓe. Alhaji Mamoudou ɓe ɓaŋi Daabola. Haray ko imaamuɓe Daabola tun, haray ko kamɓe toolii ɗo. Haray jooni haray ko ɓee ɗo wonɗen toraade fii ɓiɗɗo am min no wi'ee Souleymane. Haray teddungal jamaa on. Haray ka battingol telen ɓeynguure nden, haray sukaaɓe kotiraaɓe suka wonɗo jombude on no ɗo. Bappiraaɓe makko no ɗo, kaawraaɓe makko kadi no ɗo. Wano Alhaji Mouhammad Bachir Ba, haray ko ɓen ɗo woni kaawraawo suka wonɗo jombude on, ko kamɓe miññiti neene makko, kanko wonɗo jombude on. Haray e musidal, haray heddiingal ngal fof teddiniraama. Telen ma ka mojobe, mo kala ka ardori ɗon, haray no teddiniraa ɗon. Haray no ɓe maakiri ɗon ni, toujours ɓeyditugol teddingol, haray wano Cheikh Oumar ɗo, wano docteur Mouhammad Wuri Bari, wano Oustaz Souleymane, wano Imam Saïdou, imam wonɗo ka juulirde ɗo, wano Alhaji Baba Jogo en ɓe ɗo, e musidal heddingal ngal fof, haray ɓay wona en juuti. Ko ɗum woni si ɗen wowlude ɗo, haray kala annduɓe no nder ga, ka baaɗiraaɓe e ka musiɓɓe, ka miññiraaɓe ma ka mawɓe, haray ɓe teddiniraama. Haray yo ɓe anndu, haray ko kamɓe teddiniraa, haray yo ɓe hollitu hikkiiɓe ɗon ɓen ɓa, haray mo kala no ardi mojobere goo. Haray jooni en waɗay fof mum muraan ɗum ɗo nde wootere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray, assalamu aleykum. Haray ko mi précisera ɗo, ɓee ɗo kamɓe, haray ko siɓɓe men ɓe Labe e Jom, haray ko musidal gootal, ko Futulon, ko musidal gootal woni resindirde. Haray ko ɗum woni ledde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓeytu ko ɗum. Naane ko ɓe wi'i yo mi anndintin ko ɗiɗo piiji ɗiɗi. Go'o go'o, haray o jiwo paykun wi'eteeɗo Kadiija Ba, haray ko ɓiɗɗo Usama Saydu, imaamu meɗen arano on ɗo. Kono haray si Oustaz Ahmad Saydu alaa ɗo, haray Oustaz Mouhammad Saydu en no ɗo, Oustaz Masamba en no ɗo, kawtal ngal Alaji Baba Jogo en no ɗo, haray Oustaz Souleymana Diallo ko mawɓe men imaamuɓe ɗo, kawtal ɓe juulirde nden wondude e ko Timbi Madina woni ka maɓɓe, ko ɓe Timbi Madina ari fii resugol jiwunkun. Ɗum ɗo mi wiyano mi anndinti. E ɗimmun ɗum wondema jiwo wonaaɗo reseede on, e deyol makko ngol ko Jaagisa, ko Oustaz Alassane Sow en, famille maɓɓe on, ɓen kadi no ga. Haray ko ɗum ɗo mi wiyano yo mi anndintin fii mum, ko Maali woni ka amen, ka wiyetee Samantan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Haray jama on acci hakke, jooni fuɗɗoɗen golle ɗen. Haray minen faala Oustaz Ahmadou Ba yo ar ɗo. Onon kadi waliyu ma wakiilu, jooni inne wakiilu, parce que jooni ko wakiilu, ko mo woni wakiilu on? Ah, ok. Si, ko hombo ɓe Oustaz Ahmad Saidi waɗi wakiilu? Ah, ok, si. On anndi si ɓe waɗaali on tawkiilu gasata? Awa gasi. Eyo. Awa jooni ɗo, enen ɗo hiɗen wowtondiri. Jooni ƴamugol alaa, ko ono woni okkude o en na jaɓi. Parce que ɓayre en ƴami ko ɗum joƴƴini en ɗo, si en ƴamaano en arataano. Jooni resinee mo. Khutbatul haaja o resino mo. O jaɓa addana en sadaka o waɗen seeɗa hara en heɓi. Soɓe. Gasi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Aray, e yetti Allah, en juuli e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aray ɓe maaki, ɓayru no selliri nii kadi ɗum e wondema maara ko ɗum ɗo woni ɓuri sellude, kono jamaa on no suɓii tun ɗum ɗa. Awa hannde non ɓe wii ɓayru ko min e hoore a wona fuɗɗoreede ɗo, haray yo warre ni, kono mi jaɓi. Wondema haray min Ibrahima Sow e innde Oustaz Ahmad Saydou Ba, ɓe nelii lan wondema yo mi resin on jiwo maɓɓe wiyeteeɗo Kadiza Ba on, Ceerno Ahmad, haray ɓe resinii on mo dewgal farilla e sunna, ma dewgal sunna e farilla, kala no faamorta hara no jaɓo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray min Ahmad Ba, mi nanii ko maakuɗon kon, mi jaɓi, mi weltori. Jazakumullahu khairan. Ɓe waɗi teŋe 2 millions. Haray min jaɓi, min weltori. Seedeejo amen on ko No, ɗon kadi en wallindire. Seede no waawi iwde senngo wooto. Hein? Ɗo on, seedeeɓe ɓen e hakamuɓe wonaa gootum. Ka hakamuɓe to, ko ɗum inna ka bee gooto. Amma seede on ɗo, ka iwri wo, ka iwri. Wonɗo wo, wonɗo tawa hara ko julɗo, hara gasi. Oto nayini ɗo. Jooni waɗe ɗum seede jooni. Ko Ceerno Maître Abdoulaye Ba woni seede on, hella ka Kadiza Ba. Oto inno ka hella ka sadi, inne do kaari ko seede. Abdoulaye Ba ko seede. Awa, goɗɗo ko kadi ko seede. Dewgal ngal ka Kadiza Ba. Ok, ala, e Ceerno Issa kadi ko seede. Enen ɗo fof ko woni seede. Ɗo on golle ɗen gasi. Haray on tuma, enen ɗo fof ko en seeɗa. Haray barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a baynakuma fi khayr. Jooni ndaaren fii ɓe ɗe. Jooni, deuxième groupe on. Deuxième groupe on. Sagata torotoɗo on kadi. Ɓe waaway. Ñen Alaji seene ɗo. Sagata ono ɗo. Himo ɓaawo maɓɓe ɗo. Yo, hayni ko. Ene. Arga, o yii nandi jombo o ko kufune daneeji ɗaɓɓa ɗo nandi. Kufunaaji ɗi no nandi ha. Gasi hawri, hawri, hawri Alaji. Hawri. Ko konnguɗi ɗo na jaabondire. O maaka ɗum o resiniimo joomum o kaari ko. Nde wootere kadi hara on alaa. Awa, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Hara julɓe en accay hakke ko tumbindiri en ɗo ɗo ko fii ɗe dese ɗiɗi. En toriki Allah yo Allah hondi en e sababu nafoowo. Haray mi lanto ɗo taw fii yogaaɓe, si tawi hiɓe fee amen ɗo, ɓaawo haray mo kala e mo jeeyondiri, hiɗen jeeyondiri en fof, enen ɗo fof hiɗen jeeyondiri. Kono haray noon no waɗi calɗi calɗi kadi. Min mi taaka ga fota. Ko Allah hinno Alhaji Agibu woni ben o jiwo mo Suleymana, mo mawɓe mum ɗaɓɓani Suleymana ɗo. Ko ɗum woni Alhaji Ceerno Tijjani. Geɗal maɓɓe on ko Fatumata Binta wiyetee. Haray noon Alhaji Agibu ɓen faatike, kono mawɓe maɓɓe no Daabula toon. Ko ɓe immindini men e sonnaaɓe goo e duhiiɓe, yo mi ar men tawde fii okkitirgol o payku ndey wiyeteeɗo Fatumata Binta, Hajja Fatumata Binta. Haray no woodi jooni nanɓe fii tokora kañum jiwo on, wenna mo Hajja Fatou Sherif. Hajja Fatou Sherif on ko yumma Mawla Idrissa. Mawla Idrissa ko mo Dabola. Ko ɓen faatino Gabon. E tawi haray no woodi humpitiiɓe, e tawi ɓe humpitaaki kadi haray no woodi. Jooni julɓe en acca hakke. Papa no ɗo, ko ɓen ɗon mi anndi. Ko ɓen ɗon mi anndi. Miɗo anndi ɓen ɗon. Miɗo anndi wiyeteeɗo ɗo kadi, Alhaji Mouhamadou Bari. E Seexu, taaniraawo Almaami Aagibu Dabola. E tawi Seexu no ɗo. Hono Seexu no ɗo. Awa, e geɗal Alhaji Amiru Dabola, e quartier Senseri. Imo ɗo? Awa. Haray jooni ko teddungal meɗen enen tawaaɓe ɗo ɓen. Hiɗen humde dewgal hakkunde Souleymane Balde e Fatoumata Binta Balde. Ko teddungal kala mo mi annditaali fii muɗum, en fof meɗen hiɗen hawti. Haray jooni enen ɗo hiɗen, menen ɗo meɗen himo toraade, min mi wona okkoowo. Haray papa ko teddungal moɗon, ko mi wonta seede on. Seede on ko kanko Mamadou Bari. Hombo ni? Seede makka jiwo on ko Mamadou Bari. Jooni okkitire tun tan. Awa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina sallim. Jooni ko kanko toroto nene. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko min Souleymane Balde. Miɗo faalaa yo resinan jiwo mon Fatoumata Balde. Sunna e farilla. Tengen ko 2 minutes. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wa sallim. Haray mi resinani Souleymane Balde, Fatoumata Binta Balde. Dewgal sunna e farilla. E teŋe on ko million 2. Awa, mi jaɓi, mi weltori. Teŋe on ko 2 millions, seede ɓen, on ɓe on mo. Ok, gasi so araali. Oh, yo ɓe won ɗon, yo ɓe won ɗon. Seede on ka délai ma pay ko ngorun ko Ceerno Boubacar Ba. Ok, Ceerno Boubacar Balde. Délai ma ka paykun ɗo, ko Mamadou Bari. Eyi, ko ɗum wonɗe wi'ude. Ɗo wonaa yo sende ka seedeeɓe. Wonaa yo debbo on addu seede, gorko on adda seede. Anndi ko ɗum wowta ka tribunal to, ka mairie, si ɗe waɗde acte de mariage ton, ko noon ɓe lanndorta. Enen ga ka lislaamu ga wonaa no wonɗe lanndorde. Seede on ko honɗo wona waɗeede, ko fii wata goɗɗo foolu goɗɗo e hoore mo o fawti on, o doola mo, o hendoo mo e juuɗe makko. Goɗɗo no ñawloo goɗɗo, tawa ko alaa ko yoɓitire, o jatta ɓiɗɗo makko on. Ma himo laamoo mo, o jatta ɓiɗɗo makko on, hara gooto anndaa. Jooni non, ko yo tawe hara ko dewgal, ko tawa hara seedeeɓe no woodi. Tabintingol wondema hakke o debbo ɗo no e hoore o gorko. O gorko ɗo kadi hakke makko no e hoore o debbo ɗo. Ko ɗum ɗon tun. Ɓee ɗo lanndaaka hay fus, si dewgal ngal lanni ɗo fanni problème waɗaali. Ko ñande goɗɗo e maɓɓe inni, "Kaari min wonaa moodi an," ma o inni, "Min mi jommbaali ma." Nden ñande ɓe nana o ko fenaande, parce que kaari tawano innu ko seede. Ɗum ɗon problème kala ko waɗoy toon fii moƴƴintingol ngol, wonaa ɓee ɗo ɗiɗo, ko woɓɓe goo halfinoyte, inchallah. Yo Allah dandu problème ji ɗin. Hare barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama baynakum khair. Jooni, docteur, hombo nen ɗo? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم بارك بينهم، اللهم بارك بينهم، اللهم بارك بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Haray hella ka mawɓe Maali Yemberen ɓen, si hewtiino fewndo ɗo, ɓe halfinimmi yo mi yewtu ko mi woni yewtude ɗo. Wondema haray hiɓe ɓayru ko jombindiro, hari no woodi ko hebulaa fii mum. Haray ɓe maaki aruɓe fii resugol ɓen, e Kadjatu Ba, haray ka Oustaz Souleymana Diallo ɗo. Awa, e karamokooɓe ɓen, ka Oustaz Souleymana Diallo ɗo. E mawɓe juulirde nden, ka Alaji Wuri Baylo. Hino ɓe. Ka Alaji Wuri Baylo. E honno ɓe samantan ɓen ka Alaji Muktar, ka Kaw Muktar. Ɓe ɗo ɓen honno ɓe Jaagisa ɓen ka Kaw Wuri. Futuɓe, na? Alaji en falliteeɓe ɗo, ko Eyo. Eyo, ko noon men humpitirana. Arɓe jombugol ɓen, e ka mi feggino naane ɗon, haa jooni ko ɗon. Arɓe jombugol ɓen, docteur Mamadou Wuri en, ko kamɓe wondi. Eyo, jooni noon, e honɗum woni ɗimmun ɗum? Ko wondema Oustaz Mouhamadou no ɗo, eyo, hino ɓe ɓaawan ɗo. Haray ɓe wonɓe yeeso an ɗo no ɓe woniri ni, fuɗɗori docteur Mamadou Wuri, e Alaji Baba Jogo, e Oustaz Souleymana Diallo, awa e Alaji Bari en ɗo, hiɓe heɓi faatunde hanki. E enen fof heɓi, kono surtout noon ɓee ɗo, haray oo ɗo Oustaz Souleymane Diallo ko yanngodaaɗo men, en fof yanngodi e diina kan ɗo, kono noon kanko e ɓee ɗo sakkitodi e wondude ka terrain ko neeɓi. Haray ɗum noon, Oustaz Abdourahmane Diallo. Donc, haray o waɗanay en ɓe du'a, o toroɗon ɓe yarlagol, ko enen fof hanki wano o leer ɗo hiɗen e ɗum, kono haray ko kamɓe ɓuri heɓude ɗen ɗon joote. Haray Oustaz Mouhammad. Ɓen mi yewti, mi yewti. Mi yewti, mi yewti. Awa, Oustaz Mamadou. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام، من سن بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Haray ɗo na juttingol yewtere, haray ko weltanagol jama on, weltano karamokooɓe men, wuuridaaɓe mo fon ɗo men, ɓe janni en kadi goɗɗum ɗo. Honno ɗum e jaka, an resinoowo on, ɗa waawi ɗum ƴettijo, an mi resiniima, ka an kaarijo, wonaa ma oya ƴama. E maana, si ɓe ariino, ɓe hollii faale, haa woni newondiraama, si en arii ka teeren ka juulde ɗo, an ka, si en yiyii no waɗa to njanngo nokku goo, en anndii hino selli, ka an ƴettata jooma on, resina on tigi, hara o toraaki, masalan. Ta en yi'oy nokku goo, wi'en en luttindiri. Voilà. C'est ça, ɗum toranooma, jooni haray ko en ɓurtu faamde. Haray piiji ɗi no ɓangande ɗum, wonnugol karamokooɓe ɓen ko neema. Jooni noon, ɗen wondi ga e hunjiiɓe Qur'aana, ɓe tata ɓee ɗo, du'a maɓɓe no ɓurta tañƴireede jaabagol. Haray watten sooke maɓɓe du'anagol fure on, watten sooke maɓɓe du'anen ɗum ko Oustaz Salman Ali en ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. E Qur'aanaaje wonɗe seppude ɗen, haray hiɗe ga. Awa, ko kamɓe julni en fana on. Kono noon ko woni patron maɓɓe ko Cheikh Oumar Bari. Haray niveau national. Donc, kono noon, haray Oustaz Salman Ly julnuɓe en fana on ɓen, haray ko ɓen maana woni ko ɓee ɗo maaki fii mum. Mi watti micro on e juuɗe maɓɓe. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم أدخله الجنة الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bismillahi rahmani rahim. Ara on accay hakke ko raɓɓiɗi. Men yaalɗo kaɓɓe goro. En anndi, no gasa, dewgal ngal no gasa e ɓaawo kaɓɓe goro ɗen. No ɓe wiiri ɗo ni, no sella ka okka an okkoowo on, baabiraawo on, waliyu on, ɗa waawi okkude goɗɗo jiwo ma hay so toraaki ma goy. Hara ko an fuɗɗi. Ka lasili iijaabu on. Jooni oɗo miɗo jogii jiwo, lan faalaa mo okkude. O toraaki lan fes, mi ara min ne hee. Ankahtuka binti fulana. Jiwo an kaariijo on, mi resiniima mo dewgal sunna e farilla. Jooni noon ɗo himo suɓina, o, mi alaa haaju e mum. Dewgal waɗaali. Ma awa mi jaɓi, mi weltike. Ngal humike. Wonaa bee tawa ko kanko arata inna miɗo faala yo resinan jiwo mon on dewgal sunna e farilla. Ka lasili iijaabu on ko iwru e waliyu on, qabuulu on iwra e suka on. Si tawi en waɗi ak, si tawi ko ɗum, ɗon ko bee qabuulu heɓo. Ko bee suka on inna mi jaɓi, mi weltike. Parce que sa wi mi okki goɗɗo, mi okkiima huunde kaari. O jaabaaki, aray alhiba lam tanaqid. Si tawi noon ko kanko atti wiide resinee lan jiwo mon kaariijo, maana en ittiri iijaabu e naɓiri telen ka makko, wali on inni mi resiniima jiwo an kaariijo dewgal sunna e farilla. Ɗon hatonjinaa mo inna mi jaɓi. So iijaabu on ko kanko, yani kono himo jaɓi haa kan, haa ɓay ko ɗum wasi o tori. Tan aray siigaaji ɗin, konnguɗi ɗin, ɗin ɗon ko no foti e wattaneede, no sharia on walliniri non, hara ko non ɗi waalori. E ko ɗaɓɓaa kon farilla on e dewgal ngal, fii yo ngal sellu, ko yo taw hara ko waliyu gasayɗo okkitirde on, ko kanko okkitiri, maa kanko halfini goɗɗo goo yo okkitir. No jeyaa e faljereeji ko watten, hara waliyu on alaa ɗon. Jo o wiyaali kadi, awa mi halfini on, haray ko kaariijo yo okkitir. Jooɗen tuni jooni, a jooni haray yo kaari torano mo, maa yo kaari yo okkitir. Ka okkitirgo ko heewi ko ina jooni, ɓe wi heewiide jooni, a on ndaaray toon, gasay ɗo okkitirde o, mi halfini on toon. Si ko ɗum ɗon waɗi tawkiilu mutlak, no gasa. Kono ko ɓuri moƴƴude ko waɗi tawkiilu muqayyad. Yo kaariijo lontolan fii resingol jiwo an kaariijo on. No heewi kadi hara baabiraawo no ɗon, yani ɓurɗo jeyde on no ɗon, kono ɓe wiya tun jooni, awa bappa en, awa men watte sookeeje mooɗon, maa kotan kaari watte sookeeje mon, teddinira hara kañum waɗaali. Ko ɓuri moƴƴude ko ɓurɗo jeyde on yo waɗu. Andi dewal, ɓay desal ko dewal. Dewal ko ɓuri moƴƴude ko an a waɗangol hoore ma. Hay ko gasata lontinde kon, a waɗangol hoore ma, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko noon kadi okketeeɗo on, suka on, si tawi himo ɗon. Enen ko heewi kon, ko yo lonti. Resine men, men resina. Hiɗon jogii numéro gootal e ɗe faalɗo yo iwɗen. Ɗe otooje dariiɗe ka laawol ɗo, jipporgol arda ka Ceerno Tijjaan ɗo, ɓe arde ittana men otooje ɗen. Ɗum ɗe ɓe fokkiti laftani. Awo, o gaaruɓe otooje ɓen, ɗum ɗo fes, hara ko hannde o fuɗɗi yiɗde ɗum ɗen. Ye, men tawaama ka dewgal, dewle du'a, men yi'aali haɓɓere, men yi'aali goroore hay wootere. Hara ɗum no mawni e maɓɓe, anngal anndugol ngol. Ko ɗum waɗi waɗugol piiji ɗin no sariya on wiiri non kadi wonde acca ɗon naamuuji ɗin no moƴƴi fii yo annde jaka ɗi naamuuji naa ɗi farilla. O anndi kono Imam Malik kanko wonde si tawi hiɓɓondira jooni sunna e farilla haa fayda, ɓe annda ɓe sikka sunna on wonti farilla, o ina wattaake. Kanko emo toñirayno piiji goo, sunnaaji goo, fii ta ɗi bakondir e farillaaji haa ɓe annda ɓen watta ɗi farilla. Ɗum ɗo jooni, ɗi aadaaji fii wota ɗi wontu farilla, yimɓe goo sikka ɗi ko ɗi farilla, wonde accugol ɗi fes. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓe na li yadulla ala, ya, al jawazi bi adamihi. Haray ko ɗum mi faalno annditinde, on jaaraama. Mi wasiyo ɓee ɗo sukaaɓe ɗiɗo, yo ɓe hul Alla e ɗee dewle ɗo. Ɓe jogoo jikkuuji moƴƴi, ɓe jogoo, ɓe dankoo ɓe sonnaaɓe ɓe okkaa. Ɓe jonnita ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin fow. Ɓe wona ne'iiɓe, neetiiɓe, muññiiɓe. Sonnaaɓe ɓen ko bee on tigi muññoo. Ɓe welaa wondude dey, kono non wontaako e ɓaawo maɓɓe goy. Welaa fii wondugol e ɓaawo maɓɓe, kono bee on tigi muññoo. Ko yo on tigi multu, ko yo on tigi jeeju, ko heɓaaki hannde kon no gasa heɓoo janngo, ko jaɓanaaka hannde kon no gasa janngo on tigi jaɓane, on tigi anndita ngal ñallal ɗo, ngal tummbondiral ɗo, ɗee geese fewtondirɗe ɗo. Hara o wi'aali o ittay mone. Ta neɗɗo ƴettu décision fewndo ka o seytini. So on tigi seytini tun, o ƴetti décision, o wowli ɗon konnguɗi, ko tonngata o niisugol, ko tonngata o jeejitugol wo ko feƴƴitugol ɗon seeɗa. E acca ɗo, min ɗum mi wowluno ɗo, mi ɗumanno tun, o manni mi inni mo mi watti mo ɗum ɗo, mi watti mo ɗum ɗo. Mi watti on no ɗuuɗi, watti mo banndiraawo, mi watti mo neena, mi watti ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi acciti, mi ɗumannike. Wona noon e ɓittingol karamokooɓe ɓen. Wallahi, ndaaron le, min hari na ɗum mi miiji ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haɓɓito ko daganooki kon be karamokoojo on dagina. Haray ko yo ɓe hul Allah e mum, hul Allah ka dewle ɗo moƴƴi, okkitir ɓen kadi yo eto no moƴƴira, ɓay ko cenɗen ɗiɗon wakkiloto si tawi ko yo moƴƴu. Yo Allah moƴƴin dewle men ɗen, Allah barke e majje, Allah waɗa barke e zurriyaaji men ɗin, waɗa barke e ngurndan men ɗan. Yo Allah ittan en anndeeji ɗin fow, tampereeji e tanaaji e jarrabuyeeji ko jogiɗen ko fow, yo Allah ittan en ɗum, o lontina ɗum neweende e yaajende e ɓuttu e teddungal. Allah okkor en teddungal e ndi leydi ɗo, e fewjugol e ndi leydi ɗo. Torike Allah yo Allah heedu hakkunde men e ayɓe men ɓen. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah moƴƴin alhaaliji men ɗin fow. Yo Allah yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Torike Allah yo Allah yaafo mawɓe men ardinooɓe ɓen. Yo Allah tabitin e hoore diina, e hoore diina selluka. Allah powɗu balɗe men ɗen e hoore diina, jaɓa ko arsika en battane moƴƴo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم ربي صل على محمد وسلم. Hara en gelike enen resooɓe ɓen, en ƴettiimo ko maa ɓe ɗowtiima dey on tigi waɗo hiɗa kadi hara o suuɗoyaaki ɓe yandi. Ɗum noon ko waɗugol ko haani kon, inchallah. Jazakumullah khair.